mugo nder asaweje hitande fu ngam sahiha annabijo sallallahu alayhi wa sallam wala ñalɗe ɗe Allah seniɗo yiɗi jeyaɗo muɗum ɓadoro ɗum be dewal bana ñalɗe artanɗe layhaji ɗo to layhaji darake ha hidde layhe ɗo ñalɗe man jawmirawo ɓuuri yiɗgo jeyaɗo mum ɓadoromo be dewal ka to fi latake bana noon ɗo en gettu Allah nde Allah seniɗo foɗidi balɗe meɗen ha en filiti hikka bo hitande man tawi en andi tilim ɗum ramadan be sappoje ragareje ha laylatul qadri woni amma be man fuu annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wima min ayamin wala ñalɗe ahabu ila llahi ɓurɗe yiɗego her Allah jeyaɗo Allah rewa Allah her ñalɗe man bana ñalɗe ɗeɗo ɗo kadi ko woni dewal bo ya ihwan ɗum hunde goo andade her meɗen waaju kam ɗum taskitingo en wato julɗo Allah kam o siftinirteɗo yo dewal ɗo ya ihwan dewal ngal ɓernde ɗon ngam terɗe luttuɗe bo ɗon ɓernde ɗo wi adama tuuba o siftira her lebbi sappo e ɗiɗi ɗo rammiɗago maako her ko Allah seniɗo umrino o huway dede ko handi o yankinano Allah o ɗaɓɓita Allah seniɗo yaafumo o anniya o metata yeebugo umroje Allah bana ni e non noon o larta wato ar hitande salinode ɗo ɗum kanko on kaale Allah seniɗo haɗino ɗo ɗe o wa'iti o waɗi ɓeetare her majum o yeddi Allah o yankinano Allah seniɗo tuuba o hoosa anniya diga nden o metata ukkago her junuba yoɗo ɗo nder ɓernde ɗum woni ɗum anniya be wasnitago yo kuuɗe luttuɗe terɗe goɗɗe bo kanje on moytata kuuɗe mako kalluɗe goo kuuɗe kalluɗe en mbi ɗum rammuɗugo har umroje Allah seniɗo huwaka ɓe ha salitare huugo ko Allah seniɗo haɗi ɗum wiyete gedde e ko moytata ɗe ɗo sey kuuɗe terɗe mako go on moytata ɗum to tuubi banni go ngam Allah wi innal hasanati yushibna sayyi'at sey to o waddi kuuɗe boɗɗe kadi kuuɗe boɗɗe ɗo ɓurɗum mawnugo man ɗo o larta imanaku mako aronde kam o numa Allah seniɗo tagi tagle ɗe fu ngam maako jawmirawo seniɗo tagi duniyaru ndu be ko woni her maaru fu ngam ɓi adama hey Allah seniɗo riwi sayɗan ɗubbi ɗum ha abada ngam ɗo tan e baba maako yande man o ɗon no nder fi sulbi abi ha ɓawo annabi adam Allah seniɗo nawwahani wolwi ha alqur'ani walagat karramna bani adam o ɓi adama kadi yettore nde Allah seniɗo nde o waɗata nde hal o waɗi nde banno hanina banno hani ɗo huugo ko Allah umri e dayugo ko Allah haɗi to o waɗi wakkere woore o acci woore he ata o acci kaɗaɗi pat o huway boɗɗi sam nafata o huwi boɗɗi fufu o accay kaɗaɗi bo oɗo huwa be man nafata se o acca kalluɗi fuu o huwa boɗɗi fuu nde lattake ɓi adama ɗum ɓi adama na kala ɓi adama fu denaɗo ba annabo en ukkoto her maako kalleleji sa'i go lekki man ɗo tuubugo ngam Allah seniɗo holli diga abina adam fatalaqqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi annabo en Allah ɗo reeni ɓe ukkago ko Allah seniɗo haɗi ko luuti annabo en wala goɗɗo fuu mo ukkata ko her hallende dawawu man ñawdigu man Allah seniɗo holli en ɗum tuubu on tuubu man bo ɗum koyɗum har mo Allah hoynani e ko woni koyɗum man ɗo goɗɗo wulwinta ngam tuubi nakugal man saɗay wasnutugo on saɗina ko anniya nder ɓernde lorata her hallende on catɗum na ɗum hunde hoynde masine e noyi watta goɗɗo yejjita moƴƴere Allah ma pindire nde nde o waɗi malaika en fu sujidani baaba maako o ɗon no her ɓawo baaba maako annabi adama alayhi salam riwi sayɗan ngam majum nden o yejjita moƴƴere Allah nde fof o sulhotira be sayɗan o wudina haala Allah
o famri be konnejo mako sayɗan mo Allah seni o wiyata aduwun mubinum tum, wato o famri be sayɗan go oɗo ɗotani ɗum ko wi fu heɓa o halkoya. He ɗume woytare hullinde nde? O andi na o anda muminijo kana na jahilijo. Muminijo andi Allah, o andi nemaji Allah, o andi Allah e bawɗe mum be yangada muɗum. To o dullikini ɗum o faalayi ɗo kanjum woni o sulhotiri be seyɗan konnejo ma ko aslijo goo oɗo ɗotani ɗum ha o yaha o natoya yiite. Kanno o jaɓirta bana ni. Ya derɗiraɓe julɓe en ɗo ha ñalɗe ɓurduɗe ɗe ɓi adama muminijo tilimɗo anduɗo qima muɗum ha Allah fuu wato loranta Allah. Mboɗengaji ɗo en wi ɓe terɗe ko o terɗe maako ko huwata ɗo kanjum moytata kalluɗi maako. Terɗe maako ko huwata ɗo mboɗengaji ɗo julɗo dullay ɗum, lakin julɗo siftinirte ɗum fi kulli waktin. Mboɗengaji ɗo imanaku maako o lartata. Ase ha o rammiɗi er mboɗengaji wajibiji ko Allah seni ɗo umri ɗo pat ɗum imanaku maako on ɗon laafa. Ngam ɗumejum ngam sa'i ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam geebuɗo julde kam ase ko ɓuri gaɗa julde man o ɓuri yebugo kanjum on imanaku. To a tawi goɗɗo julde ma ko woɗaki malla bo oɗo juula ƴaɓɓina o juulata wakkati joyi fuu malla bo o andano nde juldete imanaku makko on woɗaki. To muminijo be gonga o yebata ko julde nde kanjum on ɗatal kisdam mako. E fakat ɗiɗo luuray mayde ɗo yeeso meɗen en ɗo husiti ɓaditi habride meɗen. Kattani luural wala ha ɗon ɗo en anda fakat ɓawo mayde bo kiita Allah ɗon bo julɓe Allah lura herma. Fakat ko a huwi bo majjata Allah seniɗo anduɗo be dow noon o waɗi windoɓe kuuɗe maɗa o hiitete wato boɗɗi maɗa wangoyan e kalluɗi maɗa wangoyan. Yo kadi kadi ɗum lattake bannon ɗo woytare nde ɓi adama woyti har ngendam muɗum poɗidiɗam ɗam wato o wo'inayi wato hande jahangal mako lahira ɗo yande yonki ɗo wurti to dari. Ya ihwan, wakkatire nde en woni hiddellahi ha juula ɗo ɗum wakkatire tilimde nde nulaɗo Allah enɗuɗo mo Allah seniɗo tindiniri ɗum raufur rahim enɗuɗo er ummatore mako o taskitini en ñalɗe ɗe ɓurduɗe nder ñalɗe Allah. Ka to lattake ɗe ɓurduɗe ɗo no julɗo Allah waɗata? Hani julɗo Allah tuuba ha ko rammiɗi laatiɗi ya to hande tilimɗi ɗi Allah seniɗo umri mo o waɗayi. Dow imanaku en dari ɗo to goɗɗo masalan imanaku ngungu woɗayi kuuɗe mako par woɗayi kanjum waɗi e ferɓe ko huwi mboɗengaji par wala baraja lahira. Ko waɗi en mbiyata noon ɗo goɗɗo to simtiri ɗo kala ko Allah tagi panna dewete ɗum se Allah tan kanko on tagowo. Kala dinaji bo fuu dina annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam waddi ka kaka o dinorto kanjum waɗi horgotiri simtirago ngo be inde annabijo la ilaha illa llahu muhammadu rasulullah o tabitini deweteɗo wala se Allah o tabitini muhammadu ɗum nulaɗo Allah. Kada to lattake miluji ɗon her mako oɗo waɗa faltat o larta imanaku mako. To ɓi adama julɗo dari juulan ɓawo imanaku mum ɗo nde o habbiri pat surawol jiido o jangata. Surawol jiido alhamdugol ɗo kala julɗo Allah fu ɗo mandi ngol. To ni ɓi adama andi ngol anduki ngol heƴimo sam ha alqur'ani. Aronde konngol Allah seniɗo daga alhamdulillahi rabbil alamin ha yaago maliki yawmi dini ɗo ɗum tawhidi on. Ko woni toon ɗo ɗum jettoje Allah, ɗum wolugo inɗe Allah, ɗum hirrutugo Allah on kiitowo yande dargal, ɗum hirrutugo wala kinnowo se Allah. Ɗo ɗum tawhidi on. Ase goɗɗo lattata wato o kamilijo o ɓi adama o hoosa o lattoto ɓi adamajo timmuɗo se to andi ko jiidoɗo sawi. Ko noon andutugo jawmirawo o kanko tan woni wato hande dunke rewego, kanko tan woni wato hande mari inɗe boɗɗe ɗe wala nandu, kanko tan kiitowo yande dargal. Ɗum ɗo moɓi tawhid. ɓawo andugo ma ko tawhid go wallitorago Allah her dewal o anda bo deweteɗo wala se Allah. Hollamo to jawmirawo wallaymo dujjimo waɗanaymo tawfigu o lattoto ɗum hayawan nonnoon ɗum hunde hayawan tan o anda Allah. Ma o rewa bamako malla bo o rewa ko tullimo. Bamako kam rewgo ɓi adama bamako en andi wala ba annabo en ko ɗum annabojo on o rewi o halki.
yo kadi to o rewi wala bo babi adama ko o andi ham to ni o rewi wato hande masalan wato hande ko tullimo bo ko kanko fo o andi o tulliti na ɗum deweteɗo kanjum on konngol Allah ha jiido sawi iyaka nabudu wa iyaka nasta'inu ɗo an tan min rewata anon min wallitirta herdewal man bo to a wallayi min keɓtata ngam andal waɗata ɓi adama hefta yo ɗum ɗo ɗo wato hirritan asende o dari ha o rewa Allah pat oɗo waɗi itirafu tawhidi oɗo waɗi itirafu Allah on o rewata oɗo waɗi itirafu Allah on wallata mo dewal man bo e tataɓol man ɗo ha nder jiido man totton oɗo tora Allah seniɗo handitamo laawol ɓosingol darnamo dow ɓosaki ase renego ukkugo har gedde ɗo to na Allah walli goɗɗo ɗum wattako ɗum waɗatako wato istiqama ɗo ɓosago ɗo kanjum on ko jawmirawo hokki jeyaɓe muɗum tilim ɗum kanjum ɓi adama toroto Allah tabitinam dow laawol ma ɓosingol ɗo kangol woni dina islam to na Allah seniɗo renimo wallitimo go wato nafsu mako be shayɗan jalotomo yo ase ɗon ɗo goo ɗo tabitini noon oɗo tora Allah tumde o dari fu e nayaɓol man ɗo oɗo tora Allah seni o daynamo laawol majjuɓe be ɓe Allah tikkani yo ase holli en yo laawol jottinowol ha Allah kam nder fatiha ɗo woni andutugo tawhidi lamdi andutugo jawmirawo on wallata ɗum de dewal e torgo Allah seni ɗo reena ɗum wato hande tokkina ɗum dow ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanjum woni istiqama e Allah reena ɗum bo her woppago ɗatemo en almagdubi alayhim wala dalin tikkanaɓe ɓe Allah seni ɗo tikkani ɗum duji ɗum ɓe Allah seni ɗum majjini woppini ɗum handitatako holli en ase aran surawol ɗo aran surawol alqur'ani fatiha ngol ɗo ase aran magol ɗo ɗum hinna e Allah Allah wi arrahman irrahim ase sak magol ɗo ɗum hidaya kanda Allah jawmirawo wi en wiya ihdina siratal mustaqim ase ragare magol ɗo ɗum nema Allah siratal lazina an'amta alayhim yo nema jawmirawo ɗo heɓata ko sey to Allah handiti goɗɗo kanda goo bo ko heɓata ko sey to mo Allah hinni wato mo hinna e Allah ɗo her muɗum o andi tan Allah goto sababu waɗi wato no heɓra kanda jawmirawo to Allah seni ɗo handitimo goo o heɓoyan nema goo o wondoyan be annabo en ha aljanna ya ihwan no ɗum warata ɗo se ɓi adama kallafna nafsu muɗum ngam Allah seni ɗo tagi ɓi adama o waɗimo be hakkilo takle goɗɗe pat wala hakkilo Allah sallitimo dow takle fuu hakkilo ngo on waɗi jawmirawo seni ɗo umrimo be haɗimo ya derɗiraɓe julɓe har wajuji ɗi en wajata ɗo ɓurna fuu ya derɗiraɓe waaju ɗum siftinirki jaafe bo wiyatake goɗɗo gajowo to ɗo ware waaja on ɗo kanko ka o ɓoosiɗo o laayiɓe o goto nder moɗon lakin en ƴamtu hoore meɗen useni umroje Allah seni ɗo ɗe en geebi en kuwata ɗo ka usini en ɗo umritoɗena en gi nder meɗen julɓe Allah ba meɗen ɗum derɗiraɓe meɗen innamal muminuna ihwa Allah wi en yi julɓe Allah ɗon wato umroje Allah bo ɗon ɓe kuwataɗe malla en ɗo heenitori ko wajoɓe wolwata yande jum'are ko wajoɓe wolwata yande jum'are ɗo ɗum lamɗo on umri ɓe hollite yimɓe kaza kam Allah umri ɗum kaza bo Allah haɗi ɗum yo se yimɓe hoosa kuuje man wato ko Allah umri ɗo umrotira hakkunde mum haɗotira hakkunde mum to yimɓe man haaɗi ha wiigo e waaju belngu kay hande ko waaji waaju bongu masine ɗum kana en kuuray be man kadi wala ko ɓuri waynugo bana ɓi adama anda dalila nden woppaka ɓaawo o nani hunde nden o huuray nde ha en goni ɗo usini en ƴamo hoore meɗen kalleleji baɗeteɗi hakkude julɓe Allah en ɗo giya yimɓe ɗo waɗa ko Allah harmini useni en haɗi ɓe ɗum na en meeɗi ɓe hatgo ɗum na comme Allah en faalay en acci malla bo en heenitori ko waajo ɓe bolwata juulurde tan kanjum haɗata yimɓe ha yaasi man masalan en waɗu misalu ba goɗɗo yata jum'are o yata o juula jum'are ɓe yimɓe na o ñawɗo na o ñawraɗo na ella sharia feere on haɗimo en meeɗi torgo mo wayne Allah seni ɗo ƴowni julɓe ha nder surawol jumu'a wato wi julɓe to ni hande jum'are waɗi hen juule en meeɗi wigo noon na jawabu man ɗo ha meɗen ɗum umrore Allah on ida nudiya lissalati min yawmi ljum'ati fas'aw ila zicrillah Allah wi banni
en meeɗini hannde en mbiya wato hannde wayne ɗo en tawi o yahata jum'are bana geldol bo ɗuuɗay en gewta be maako en mbiyamo wayne jum'are ɗum wajibi wato Allah on umri en meeɗi ɗum waɗgo na ko en mbi kay alaykum anfusakum la yadurukum man dalla idha ihtadaytum umroje Allah seniɗo goɗɗo ɗo yeeɓi wakkati mum timmata bi mana ko on timmata o julta wakkati joyi darnuɗum kala nde sungulla duniya tawimo fof kanjum on artata wakkati kam se to heɓake en ɗo handita yimɓe armanna kulol Allah ɗum kanjum ɓaddinta ɓi adama Allah kanjum teddintamo kanjum waɗi jeyaɓe Allah waɗo en latti mari karama kulol Allah to ɓi adama yiɗi ɓadago Allah Allah nanana ɗum nde o tori fo Allah jaabomo o latta o goɗɗo Allah o hula Allah akhlaqu gikkuji boɗɗi bo kanjum ɓaddintamo takle Allah gikkuji boɗɗi kanjum ɓaddintamo takle Allah ɓe giɗamo ɓe jaɓanamo ko o wi kadi useni to en nani wajuji ɗo en ɗo kutinirana to en ɗo kutinira ka fakat ɗum janjan ha meɗen na kalleleji geddi mawɗe mawɗe ɗo waɗa ɗum ɓe on warata woɓɓe feere haɗa gedde man ko luuti enen heferɓe ɓe juulata on haɗata na ko malla julɓe woɓɓe feere ha lesɗe goɗɗe feere on tammi wargo haɗa ɗum malla bo en gerdake ɗum en gerdake gedde man ɗo wato wala ko ɗum waɗata malla wajuji ɗi en darnata nder juulurde yande en gajata en Allah haɗi kaza Allah umri kaza ɗo wato hande en darni hujja dow meɗen nonnoon heƴi ya derɗiraɓe en dammiɗi haman to gonga kam umroje Allah seniɗo ɗo yeeba kaale jawmirawo seniɗo ɗo waƴƴa kato ɗum lattake noon ɗo ɗum sifaji ummatoje naane kanu la yatanahawna an munkarin faalu labisa ma kanu yafalu ni on alqur'an yetti en ummatoje naane ɗe Allah seniɗo celni tikkini dow muɗum kamɓe ɓe ɓe kallede hakkude maɓɓe kaɗotirta wala ko yaali ɓe yimɓeji ɗo hallende wala ko watta kanko na waɗay to yangada Allah seniɗo waɗi bo huuɓan na annabijo emanoma fuu e ko waɗi huuɓata o wi non noon kowa fo ummitinire dow anniyaji muɗum yo kadi ɗum ɗo ɗo to ni en ɗo haɗa hallende en ɗo umra mboɗenga kam nden kana aya ka Allah seniɗo tinninno ummatore annabijo no wa'ata kana ɗum enen e to nano bona saɗɗum kuntum hayra ummatin ukhrija linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari ɗo nan amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari ɗo na ko waajo wiyata tan waajo ka hollugo dalila irshadu on ndaniɗo ɗo kam Allah umri ɗum ndaniɗo bo Allah seniɗo haɗi ɗum ɗum ɗo ɗo annabijo umri ɗum ɗum ɗo annabijo haɗi ɗum en koosi ɗum en jaɓi ɗum en kaɗina en koosi ɗum en jaɓi ɗum en umrina ko en paalay en kenitori e waaju belngu kulni ɗum nonnoon kato en mbi waaju belngu nonnoon sahabo en mbaɗannona arrajulu thani fi l'islam aboubacre siddiq radiallahu anhu kanko woni ɗiɗaɓo har bachar annabijo wahi o jippi dow muɗum aboubacre siddiq noɗɗini kuuɗe aboubacre siddiq ɗo woɗi ko en ɗo ko wana aboubacre siddiq wurto jawdi mum fuu hokka miskine en goɗɗo wawan noon na aboubacre siddiq ho a jawdi mum fuu hokka miskine en alqur'anu nawwaha bi zicrihi fi gayri ma aya jaw en ɗo ñanga surawol wallayli ɗo konngol jangni na hala aboubacre siddiq na hoosugo jawdi deydey ko taw yiɗi man hoosa hokka mo wala o naftoro masalan wato o ñaama o ñamna kore maako goɗɗo waawi ɗum na aljanna ɗo heɓata ko se to goɗɗo woppi ko wayi ngam annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi aljanna tagama tardama be ko yimɓe gayi corok ko taari ɗum fuu ko ɓiɓɓe adama nafsuji yiɗa yiite bo o tagi ɗum o waddi ko nafsuji yiɗi corok o tardi ɗum kadi to taw wi tokkan giɗaɗe nafsu muɗum suno hotiran be sayɗan tokka cheyɗan konnejo mum aduwol mo bingo ɗowtanamo acca jawmirawo seni ɗo rentinɗo ɗum wato hande sarri cheyɗan teddiniri ɗum be sayɗan riwama ngam sayɗan luuti umrore Allah her jiha ɗowtango annabi adam yaake man ɓi adama ɗon no fisul bi a wi ya derɗiraɓe julɓe her ñalɗe ɗe en goni ɗo ɗum ñalɗe tilimɗe ɗum ñalɗe tuubu ɗum ñalɗe tuubu lorango ewtata hiɗi muɗum ɓaw ɓi adama tuubi ɗo ko moytata gedde man ɗo se kuuɗe boɗɗe innal hasanati yusinna sayyi'at ngam tuubu be hoore mum yendini kuugal man kam amma ha o latta o woota Allah sudda mo asiri yande darngal yawma tubla sarair se o wadda kuuɗe boɗɗe ɗo wala ko ɓuri ba layhugo ha ñalɗe ɗe ɗo a woodi kam habdu alayha ɗum sunna goo sembiɗinaka
ɗum sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam. to ni a woodi bawɗe kam wala ba majum. ha layha ɗo bo seyɗan accatama. annabi ibrahima alayhi salam, annabi ibrahim ha qissa dede ha sarɓugo layha annabijo waddi ɗum zicra ha islam. nde jawmirawo umri mo annabo en ɗo waɗe ibtila. allah seniɗo umri mo en ɗo janga sural wasafat. allah seniɗo umri mo er ɗoygol koyɗol annabo en ɗum wahayu hirsu ɓinguel maɗa. o yecci ɓinguel goo wi wunnu ko allah umri ma. o hoosi ngel ha o wunna umrore allah. ɗum balawu allah sene o jibbinanimo. en andi mo allah ɓuuri yidgo fo kawi mo allah ɓurdata wato ɗuɗɗingo masiboji dow mum. ha o wunna umrore goo allah sotirimo be jawdiri er mbala, jawdiri mbala er aljanna. be man fuu hidde ko nden bo o yetti o annabojo denaɗo banni seyɗan fe'animo nde kaza tata o waɗano taw waɗano taw jaɓana koyɗon. ha wiyama yo ramyul jimari sakingo jamaroje sar'a ɗum ar hijjore ɗo wiyama ha tarikh allahu alam annabi ibrahima on sakkini ka'e fiɗi ɗubbagel iblisayel nden islama wari yeɗitini zicra man. yo kadi har lay ha ɗo seyɗan fitinte a woodi jawdi masine an ka ya sooda jawdiri wato hande be riya sem ban maɗa wala ban maɗa sodugo noon. to kuugal ma riya nasti nder man bo ngal bonni ɗo bo seyɗan haɓan wonnugo kuugal ma irin majum si a taskito ko a waɗata ɗum fo a waɗa ngam dewal ngam allah seniɗo. to ya an mo wala no layhira layha ɗo ɗum sunna on. tata ɓillu hoore maɗa jawdi goɗɗo ɗon no her maɗa a wiya ndikka layhaji waɗi oɗon no halfitinima ko dukan ma ko nandi ɓe man a howa jawdi maako na dow yerduwe maako a sooda layha heɓa hirsa heɓa ɗum wela yimɓe saare maɗa mbo a layhi ɗo jamba ɗum ñande dargal a anda gueddal hakkunde ma be allah kulni ɗum. to hakkunde ma be allah toñande tagle ɗon nder man bo allah yafata ko toñande. kadi to ni a jambake jawdi goɗɗo ha a layha ɗo a layhayi na a hoyi jawdi goɗɗo ko luuti yerda ma ko sari a dangan dugnanayima ɗum nden a hoyi a wi a layhi yo ka ɗum ɗo ɓi adama finana ɗum. to goɗɗo wala ɗo allah defnitayimo ko ɓuuri bawɗe mako. ko luuti layha bo na dewe ɗon, dewe ɗuɗɗe ɗon. layha ɗo ɗum sunna na dewe wajibije bo ɗon. ɓi adama o ɗon no yeeɓi wakkati mako o tuuɓi o metata yeɓugo wakkati mako o numa gorgi mako feere mayino rowani kayum ka tawaka jotta. amma doga jotta ɗo o hoosi alkawal hakkunde mako ɓe jawmi ko wo'iniyake mako oɗo renti wato hande ukkago her ko jawmirawo haɗi. o andano farillaji julde o daranno non noon hande ka o yehi ha mallumjo o ƴaman farillaji julde mako darnde wore to o emi o famini o mandi ɗum dewal her mako. malla bo wonango miskine en ɓe ngala yurumɓe ɗon yimɓe feere ngala ko woni ko ɗum ɓe ngala ko ɓe ñaama ɓe ngala no ɓe ɓornoro ɓe ngala mawa yidugo ɓe her ñalɗe ɗe sadaka man tilim ɗum her ñalɗe ɗe ngam wala ñalɗe fuu allah seni ɗo ɓuuri yiɗugo jeeya ɗum ɓadoromo her ñalɗe man ba ñalɗe ɗe en goni ɗo. nder ñalɗe man ɗo ñalowmare jowenayabre lewru ndu ɗo ñalowmare layha ñalowmare arafa mbiyanmi ñalowmare arafa nde annabijo mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam biiɗo mo suumi ñalowmare man allah seni ɗo yafotomo junubaji maako hitande salunode e warande fuu na ɗum woodi seynore ma pindire. ñalowmare jowenayabre lewru ndu yande nden hijjoɓe daroto her arafa modiɓɓe sunna ɓe tokkiti hadise ji nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe tawi o suumago nde ɗo sena kijjowo ɓe tawi kijjowo kam dikkata suumaki ngam ɓe tawi annabijo suumaki no ha ton ha ɓe andita annabijo suumaki sahabiya neldi annabijo jaram nder ñalowma annabijo yari saka yimɓe modiɓɓe sunna tawi ɓe mbi'a se torra darago waɗa ibada ha ton ɗo ɓuran suumago har gonɗo ha arafa kam hani o sembiɗa heɓa tata o ɗayana torgo allah seniɗo do'a e zicri wato hande ɗuɗɗingo dewal oɗo darago ɓuran joɗago. to kadi en andi to oɗo suumi nder ɗon ka nder gulɗum oɗo dari catɗum ase gonɗo ha arafa kam soyde suumago ɓurani ɗum. ya enen wonɓe ha meɗen kana hunde solantede to wanginama kana handi en daɗotira hen man wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. ha ɗon bo woɗi yimɓe ɓe ƴamtay faami goɗɗo wiya mi layhino hikka amma hikka allah hoynanayam mi heɓayi ɗon dikka mi suumo. ɓe mbi goɗɗo to heɓay suumoto aa ɓe mbiyay to goɗɗo heɓay ɗo wala kon dow mako allah yaka sam suumago bo mbar jari man boɗɗum ɗum sanjay layhago
tata goɗɗo famira yo mo lay mo heɓayno layhugo kam o suuman yalɗe 9 artuɗe ɗam aa suumayeje man to o suumi kam ɗum boɗɗum amma na haɗe sañjanamo layha haala layha feere mbar jaari muɗum haala suumago bo feere to yiɗi o layhan o suuman ɗo ka fuu amma her suumago ɗo ɓi adama defñita nafsu mum ko wawata woodi sahabojo annabijo sallllahu alayhi wa sallama tilimɗo her dewal abdoullahi ibnu amri ibne l asi o wi o suumoto tum annabijo haɗimo ha wimo o suuma suumayji annabi daoud o suuma hande o sumta janggo ɗon ma o wi o wawi ɓuran nde o nayi o wasniti masine o wi kottomi jaɓino wasiyo annabijo to goɗɗo nayi ɗo wawata hanayi bo a fuɗɗa dewal hakkundema be allah aɗo nder ngendam ma a accangal hidde a maya to kanjum ɗum ɓi adama eta ko wawata her dewal her suumago man to a wawi a numi foroy fo a suumoto ɗo boɗɗum e to a wawata bo ñalomare arfana he anna ñalomare 9 ɗo a suumonde yo ka ɗum ɗo solango mboɗengaji yasnugo ɓiɓɓe adama ɓe taw jambino hokkita ɓe jamba maɓɓe her lewru nduɗo ha en goni ɗo ɓe taw mettinanno welnana ɓe ko taw rammiɗi ha ibadaji muɗum tiɗɗita jangugo alqur'ani enɗago miskin en umrugo mboɗengaji de fodde bawɗe mum haɗugo hallede de fodde bawɗe mum ɗum wakkati man ɗum ɓuran wato hande en ñalɗe luttuɗe fuu ɓadorago allah noon ya derɗiraɓe julɓe kadin woodi ha julɓe allah fotata har huugo kuuɗe woodi ha e ɓurdata en andi jam en jawle kam woodi ko e mbaɗata ko talaka wawata waɗgo ɗum meeɗi wullitago banni sahabu en jeeyi wi annabijo mouhammadou sallllahu alayhi wa sallama yimɓe marɓe jawle hoyɗi mbar jaari annabijo wi ko woni noon ɓe mbiwa to min suuma ɓe suuma min juula ɓe juula nden ɓe mbaɗa sadakaji ɗimin mbawata ɓe ndimɗina jeyaɓe allah ɓe min mbawata remɗingo annabijo wi ha mi fayido on jikre mbaɗe baqiyatu salihat on getta allah on mawnina allah on senna allah wala jokkan ɗon se baɗɗo ko mbaɗɗon ɓe getti annabijo ɓe dilli ɓeɗo mbaɗa alhamdulillahi subhanallahi allahu akbar julɓe allah marɓe jawle go nani kayen bo ɗo waɗa ɓe doggi fay ɓe jeeyi ha annabijo ɓe go na nani wato ɗo waɗa komin mbaɗata annabijo wi ɗum kam wiyete moƴƴere allah mo allah moƴƴani hokkimo jawdi nden oɗo hulora ɗum allah o jokkata ko ha mbar jaari amma cat ɗum marɗo jawdi ɗo ɓurɗum hallugo on yenatamo to hakkilay ko ɓuri hallugo nder guedde fu mawnitare o yiya o ɓuran takle allah fu allah yiɗimo on hokkimo kanjum on ɓuri hallugo ko foɗata ɓi adama kufru fu wala bana kibru ɓawo setinago en tokkitinan tokkotoɗi ñidduɗi ko sarrata ɓi adamajo mo allah moƴƴani wato fooɗa mar hunde nde woɗayi allah ren en be kibru ya derɗiraɓe julɓe en ɗon no bolwa moƴƴere nde allah moƴƴani ɓe allah hokki jawdi to ɓe huliri ɗum allah ɓe hutiniri her ko jawmirawo seniɗo umri ɓe kuwi mboɗengaji ɓe jokkatako mbar jariji gam ɓe kuwan ko soyɗo fotayi huwugo ko gam wiyama soyɗo bo yande dargal hisabu mum damuɗum korosiye mako nato hen aljanna digi aɓe a timminayi gam ɓe akam hidde timmina neɓan no a heɓri jawdi ndi ha to a majjini ndi ɗum neɓan seeɗa to kadi to lattake goɗɗo allah kulo allah nden o woodi bo jawdi oɗo hutinira nder ko allah umri woodi moƴƴere mawde to ɗon ɗo seeɗan tufotomo nder tuforgol mangol ɗo mawnitare en andi mawnitare ɗum ko allah yeddora fuu wala ba majum ñiddugo kanjum waɗi allah riwi seyɗan ha abada ya faakimo wala ko goɗɗo lutirta allah ñidduɗum wato bana latta gikku mawnitare ɗo her muɗum heferɓe en nanata ɗo pat irin majum oɗo taangi kaza oɗo wato mutamarrid oɗo wato hande masalan wato hande mawnitiɗo oɗo salowo gonga pat wato ɗum mawnitare sawi less man ya derɗiraɓe nder tuforlike feraku mawɗum wala ba mawnitare nden ɓawɗon bo hirsu elende goɗɗo elana hunde fuu o yerdatako ko allah hokkimo ɗo henitoro ɗum tum o yiya ko allah hokkimo fu ɗo famɗi yo nden ɗo wato o anda yettugo allah o anda imanaku ɗo ha darangal jeyoygowal ɗo al imanu bil qadari ɗo ɗum ɗo tampi ha mako allah hoddiranimo ɗon gueɗal mako salata ɗum annabijo wangini ɗum diga oɗo nder dada mako risku mako windama yo kadi dede ko allah moƴƴanimo ɗo o yiya ɗum famɗi tum wato oɗo elani moftugo yo elende nde ɗo ɗum geddal go ñiddugal wonnanangal ɓi adama dina muɗum tariha on hollata en alqur'ani hollata en yo kadin
ha nokkure waju goɗɗo siftiniran mawɓe ma en gi jawmirawo sene nde hoddiri en garan duya haala foɗango ñamugo leggal ngal waddi en duya to hirsu ɗum na ɗum hunde hoyde ɗum ɗo heddi ɓaawo wato hande mawnitare ɗo elende bo woɗay koje elende ɗo so nde yerdugo ko Allah seni ɗum moƴƴani ɗum goɗɗo on jamu timmugu a waɗi hirande ñalomare a ñawraka sama sare ma a jaynitiɗo yettu Allah seniɗo wato tagle Allah ɗuɗe wola ɗum goɗɗo feere ñawɗo anda e woni sam malla bo ñawraɗo malla bo wola amnu sam o wola wolare sam ma o nangaɗo ma o paddaɗo ɗum pat a hisi yo ɗum ɗo ɗo ɓi adama to yebake nema Allah banni kadi oɗo ɓe hirsu ɗum bo ɗum hunde ñiddude nde sarranmo nonnoon gadab satugo tikkere nonnoon hasadu o tikka o loratako wi adama masalan o tikkowo ɗum ɗo wondi ɓe hasadu ɗo ɗum anniya nder ɓernde amma ɗum ñiddu ɗum masine en gi kanjum arti wadgo sababu wañugo iyam hasadu qabil yo adi kanjum ɗum ɓi adama rento ɗum to ni o renta hasadu ɗo nder ɓernde maako gadabu wonan nder ɓernde maako hirsugo wonan kibrugo wonan to ɗi kawti kam ittugo ɗiɗo saɗon masine seeɗa seya masine o hawti wato kuje cembiɗɗe ko halkata mo wato ha o tetagol ha o latta goɗɗo jankiniɗo ɗum saɗan masine kadi ya derɗirawo julɗo to Allah waɗanima sababu nema muɗum ta mawnotur nema Allah dow takle Allah nder nema Allah ɗo bawɗe Allah hokkan goɗɗo bawɗe dow takle Allah ardugal enɗu takle Allah ɗum ko Allah seni ɗo umbi Allah hokkan goɗɗo jawdi enɗu miskin en tata mawnotur yimɓe masakko jancaɓe Allah seni ɗo waɗanan goɗɗo feere andal tata o mawnitora ɗum pat ha tariha to goɗɗo tokki laari ɗum tawan ɗum ɗon mo Allah waɗani jawdi ɗundi on waɗayno na eno o halkiri Allah munni mo nder leddi qarun ko en nanata qaruna ɗo hajjotana wala bana qarun ndeni o mawnitori ɓe jawdi maako go ne wattan maako na o hisay duya ɓe lahira fu e bal'am kam marɗo andal masine nde lattake waɗi wato ande masalan elende andal maako go renaymo o handitaka o halki duya ɓe dina fu yo ɓi adama kam kakkilɗo kam waajitoro tana muɗum to ni ɓi adama waajitorake tana muɗum wala ba muɗum hakkilo ya derɗiraɓe ha lewru ndu en goni ha aran ñalɗe ɗe en goni ɗo ɓi adama siftora diga rowani ha waddugo jotta ɗo rammiɗi ha umroji Allah kazaje ɗuɗɗe masine wala anduɗo hoore maako ba maako en andi Allah on ɓuri mo andugo amma o andi hoore maako o andi ko o huwayi Allah umri kaza o huwayi Allah umri kaza o huwayi Allah haɗi kaza bo o huwi Allah haɗi kaza bo o huwi o moodi bo hoore maako kadi hani toni o siftori ɗum ɗo o goɗɗo Allah kadi hani o tuuba o hoosa anniya maako diga jotta ɗo ɗum saɗay sam ɗum asmu ɓe nadamu ɗum wasnitago ko saali ɓe anniyago waddata kalluɗum seedugo ɓe man bo fawran jotta nden o wo'ina kuuɗe boɗɗe ɗo on moytantamo kalluɗe go wala ɓurɗum yiddugo nder gedde bo ɓaawo shirku kam wato torrugo takle Allah ɓi adama to ɗo torra ɓiɓɓe adama ɗo torra takle Allah kadi o anda Allah seni ɗum muyantamo ha duya ɓe dina fu ngam Allah seni to yaafimo hakkude mum be maako kam Allah adilijo nde Allah adilijo bo hitanan takle muɗum torrugo ɗo ɗuɗɗum masine torrugo ɗo ɗuɗɗum o torriran yimɓe ɓe bawɗe maako o torriran yimɓe ɓe ɗemgal maako wato ɓi adama to lattake o torro ɓiɓɓe adama o anda hunde mawde heƴumo jomirawo yafanmo hakkude mum inna allaha gafur rahimun walakinahu shadidul iqab amma na jawmirawo adlun o adilijo na o hitanan takle jurumɗe masalan o toñoto ɗo ɓeɗo waɗa kiita o anda ɗum fewre o anda sam o yaha o feewa o yaha ha babal kiita o seeda seedam joranku ɓe sornanimo hunde ɓe hokkimo heɓa ɓe hitira dow fewre wato ɗo ɗo to ni nonnoon o waɗata ɗo sika haala man har lahira ɗo jawmirawo seniɗo jawmirawo jingowo to jawmirawo nangimo bo o tetata inna batsha rabbika la shadid yimɓe ɗo yawi kujeji mawɗi saka muɗum ɗum kaale Allah seniɗo ba jancugo yimɓe ba hudgo yimɓe ba ño'ugo yimɓe
ɗum ayaji on wi en noon Allah umruɗo ɗum ɗo wato hande kanko on mari hunde fuu o haɗi bo wato tata e mbaɗe kaza la yasar qawmun min qawmin asan yakunu hayran minhum istanibu kasira min adhanni inna bada adhanni ismun wala tajassasu wala yaktab badukum bada ayuhibbu ayaji ɗo meedotiri bana ni goɗɗo feere kuugal muɗum torrugo yimɓe tan hosa haala yarana mawɓe ngam haɓe torra on man o wiya on man yiidi wato hande ko kanko ko o huwata ni o hoosa haala o yara her lamɗo o waada yimɓe malla o yara wato har moɓe torrata wato baadi on waadi haala maako annabijo yecci en baado o natata aljanna annamam la yadkhul janna alqatatu wato waado yimɓe ngam ha o torra ɓe ɗo annabijo wi o nata aljanna modiɓe sunna wi o to o daktini ɗum kaw kefere o nata aljanna to wi wala ko ɗum watta yo to lattake masalan o andi ɗum haram oɗo jooti dow man bo o natata aljanna be natoɓe yaake natata o neɓan ha yite yo ka ɗum ɗo ɗo na hunde hulnide masine tata goɗɗo wartira hoore muɗum kayum on yimɓe to yimo ɗo rentomo nda wayne sirwe wato nda wayne sirwe o sokkinan haala yo ka ɗum ɗo ɗum woɗay na ɗum sifa muminijo kam to lattake noon man waɗi wato tubuɗo on nafata o woɗɗina ɗemgal maako be jangugo alqur'ani be waɗgo salatu do annabijo sallllahu alayhi wa sallam be waɗgo zicri be waɗgo do'a be silmingo dow julɓe annabijo umri en kofnotiren giɗotiron yo yiide ɗo woni hadafu islam yiide hakkude julɓe allah ɗo kanjum on woni haaje islama sam annabijo sallllahu alayhi wa sallam yecci en imanaku ɗo dariri ɓe yiide wato to goɗɗo o yiɗa julɓe allah ɗo imanaku mako ma annabijo ka wi wooda yimɓe modiɓe sunna ɓe ɗaɓɓiti ka la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi ni annabijo wi goto mon fu nuɗɗinta ha o yiɗana derɗi koko yiɗani hoore mako innamal muminuna bo ihwa yo ɗoɗo ɗo mafumanna o wayana ɓe ko wayani hoore mako yo ɗum ɗo ɗo ase noy kadi modiɓe mbi yo imanaku mako lattata ko kamil to amma na hadise ol ɗo dari ɓe jasru muɗum ɓi adama se o yiɗana julɓe allah fo ko o yiɗani hoore mako o yiɗi o latta hayru par wona ha mako se o yiɗana julɓe allah bo pat ngam to o yiɗani ɓe ɗo nakkisata moƴƴere allah ndeni o yiɗanayi ɓe bo fakkat o anda hasada wato hande madda hasada ɗo ɗo ha mako wargo gayadi ɗo nder ɓernde mako gayadi bo waylitata hoddirore allah kanko tan ɗum sarrata ko allah seni ɗo hoddirani goɗɗo ɗo o heɓan ɗum gayadi firlitata ɗum se ɗum ɗo ñama kuuɗe mako boɗɗe kanko tan en andi bo gañadi ɗum wato ɗum anniya tan kuje nder ɓernde ko wolwaka pat ɓurna fu jafa ɗum nden nden gañadi ɗum numo nder ɓernde amma ɗum windama ɗum geddal mapindiwal yo derɗiraɓe julɓe har ñalɗe ɗe en goni ɗo ɗe tilimɗe en hakkilana wakkatiji meɗen en hakkilana miskin en enɗa ɗum de fodde bawɗe meɗen en hakkilana kuuɗe meɗen tariya nasta ɗe nden julde bo ɗo husiti ha ɗon ɗo julɗo allah fuu fotan be o yayalirgo sallikere wala se jaynitiɗo yahata wala to ɓe ɗo senda mbar jari ɓe ɓurnan jaynitiɓe se to ɓe ɓurdotiri ha anniya labka kadin en umrama wurtugo yaha sallikere ɗo ɗum sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanjuma modi ɓe mbi wattake sallikeje ɗiɗi ha berniwol gotol yo kadi wurtugo yaha sallikere ɗo wurtu e man allah hinnoto ɗum wurtugo yaha man to na goɗɗo ñawɗo ñaw malla bo hande o ñawraɗo ellama sharia wala ko haɗatamo yago sallikere ngam ton ɗo hinnayi allah seniɗo ɗon ton ɗum hunde nde en noɗɗini allah seniɗo hinnoto yurminan jeyaɓe muɗum yaafoɓe kattawego ton ɗo jaɓa do a julɓe allah ɗum hunde muhimmu kadi ɗum woodi nediji masine ɗuuɗi ko wajoɓe findinta en dow man wala basa bi dicre wato ko wolugo ɗum ay ɓe wala to goɗɗo wurtoto yahan yande julde ɗo o yiwana yande julde hedde o dilla sallikere ɗo o yiwan go yande julde ko wato o yiwi diga jemma wala ayiɓe o yiwana ɗum hani o wurta be hay a hasana yake boɗɗo dede ko allah hokkimo nema ɗo o wangina ɗum yande man o ɓorna limse boɗɗe o fawna o rufa urdi beldi dede ko o mari e to oɗo yaha ɗo bo diga o wurti ha saare maako oɗo zicra noy zicri man wayi ɗum kabbiroje oɗo yona inde allah mawnina allahu akbar allahu akbar allahu akbar hani bo kabbiroje man wona be jama'iyan na goɗɗo ɗo sofda ɗum wala ko temti ha ton tilim ɗum andaka ha awamu nas amma yande julde ɗo wato ɓiɓɓe adama habbiran kabbiroje tewɗe jama'an yahoɓe man ɗo habbira wali tukabbirullah
jawmirawo on wi noon wato yimɓe hawta habbira yahanɓe on pat o habbira allahu akbar banni ɓe seedata habbirgo banni ha ɓe jotta har sallikere to yottama sallikere ɗo naafe wala toon yande julde ɗo goɗɗo jooɗoto tan to wari o jooɗi ɗo bo o seedata oɗo habbirago ni sey to liman wari o tayata habbiroje makko kabbiroje ɗo wiyatake hande ka o sirranɗe deydey ɗon ɗo sunna wangini ɗe kolneteɗe to ɗoɗo ɗo ɓiɓɓe adama ɗo woytani ɗum ko gam woodi yeɗitinanɓe ɗum sey en pat en kawta en kabbira man banno en umra ɗum ayaji alqur'an nde surawol bakara ɗum sunna annabijo wato jahanɗo fu ɗo habbira to ni liman wari o taƴa habbiroje go en naafi ba mbowɗen to en naafi en timmini ɗo woɓɓe ɗon yawɓe masine ɓe umma ɓe koota ɗo bo hanay ko peete hani ɓi adama jooɗa jaɓa do'a julɓe allah annabijo wi ko rewɓe kayluɓe ma ɓe gurtan sallikere amma ɓe natata nder hurum sallikere ɓe daran yaasi sallikere gam ha ɓe jaɓa do'a julɓe ya an julɗo gorko ceniɗo yaaɗo julde ko a yawata wato jooɗugo ha a jaɓa do'a ɗo na ɗum sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi noon to ha ɗon bo maslaha makka ɗon imam ɗo khutba o khutbata ɗo laare khutba jum'are o lornata be fulfulde o lornata e bolle men amma khutba sallikere o lornan be bolle yimɓe pat wato ɗo ɗum woodi maslaha masine dede ko huwete yande man ɓaawo naafugo ɗo katto goɗɗo yeɓake ɗum na o yeeɓi dina maako o heɗita khutba go ngam ha o anda sarɗi lay haari ego lay haari ma ko ñawdino fu o nanan liman yeccimo ndika layhata to o nanan bo wato yaake nde o hirsata e tata o arta ɓe banni kanko kam ɓe mota bene o warta o wara o hirsa diga lamɗo hirsay yo ɗon goɓana ayi hay to ɗum ɗo ɗo wato ɓi adama tata yaawa jawal kam yetaka sam ɓi adama hurdina sani muɗum pat be deƴƴitare o heɗita khutba go banno hani o jaɓa du'a banno hani to ɗo warta go wala haala yawugo ɓe tokkotira banno sani julɓe wayi nder dewal ɓe woni yato to ɓeɗo yawa ɗo yama ko jawalla go waɗi deydey baƴƴanteji ɗuɗɗi go ko lukki goɗɗo o torri goɗɗo o hoyi junuba o naati sameji goɗɗi feere yo ɓiɓɓe adama hakkilana ɗum hakkilango ɓiɓɓe adama be waɓugo motaji ha ɓurna sembe mota ɗum fu ɗum ayiɓe to fototiri nga doƴƴini ɗum waɗan masibo ɗuɗɗo yo ɗum ɗo fu ɓiɓɓe adama hakkilana ɗum wala ɓe hakkilanta ɗum sey enen julɓe allah en tawan ha mawɓe goɗɗe feere kam rijalul amni ɓe darnan police en ɗo habdanini amma julde ɗum enen julɓe on haɓanta hoore men a tawa himma maɓɓe haman peetum masine ɓe jahata amma tinagam ardiɓe ɗo yaha ɗo ko yarata ɓe to kanjum ɗo enen on habdata hakkilana hoore men hani wato en anda deydey no en gartirta en anda no en jarata en anda ɗo ka kanɗum ɗo bo handay amma yawugo yerɓotira waɗi ni hidde ɗo ɗum foɗanan en ko handay yo ɗum ɗo bo to goɗɗo lukki goɗɗo waji iyam mako bo en andi no ka wayi yo kadi ɗum ɗo ɓiɓɓe adama hakkilan ɗum yande julde e noon ɓi adama to woodi layha mako hanay o hasito yande julde hidde o yaha kam wato oɗo suumi sey to o warti o layhi wato o hasitoro ɓe heere kusel layhaari mako e noon to lewru ndu dari har moɗo numa layha no woodi bawɗe majum hanay o laɓo hanay o heliya annabijo sallllahu alayhi wa sallam solni en soyde helñugo to lewru man dari be soyde labgo har anniyiɗo layhan kam ɗum fuu julɓe allah feere anda ɗum to kadi labgo man ɗo bo na en andi ko laɓete na ɗum hoore wakkude kana na ɗum laɓete ɗum diga nane na ɗum kadi ɗum mbaɗano noon yo kadi kanjum ɗum wato hande ɓi adama to andi o neeɓi ha duya hani yetti wakkude mako fuɗi hande laaɓi kam oɗo ɗaɓɓita nder kaku be labgo nde kana o jalniɗo masine na ɗum kana na ɗum nder kaku kadi oɗo waɗa hunde non noon wato nder kaku salake wato to nder kaku salake ɗo bo wato dottaku woni yetti ɓawo man bo nayewu kadi ɓawo nayewu bo habrire yottake yo kanjum ɗo ɓi adama finana ɗum yo derɗiraɓe julɓe har ñalɗe marɗo ñalɗe layhaji ɗo ɗum ñalɗe tilimɗe ɗum ñalomaje jikri kala ɓawo julde pat kabbiroje ɗon nder julurɗe fuu yo yimɓeji won no waɗata ɓe mbiya ta yejjite kabbiroje kayi tata en mbi noon kam to en habbiri kana en yejjitata en silmini en juuli en timmini oyo ta yejjite kabbiroje e ko on noon to en kawti en kabbiri en pat kana wato mo yejjiti pat siftoranno wato hani to en juuli en timmini ɗo kala wakkati fuu en kabbiroje towɗe wonɓe ha ɓawo fuu siftora habbiri wato en kabbira allahu akbar allahu akbar allahu akbar ɓawo wakkati fuu yake man wala gejjitowo amma en ɗo rentina yimɓe ta yejjite kabbiroje ɗo kana en kabbiray
wato masajidul jama'a kam ɓawo wakkati fuu habbiran ha subaha nayabre nako ha jura nayabre lural ha imma en ɗo kuuɗe mboɗengaji ɗo kanjum ɗum hani en mbaɗa ɗum ya ihwa nder mboɗengaji ɗo teddingo jeyaɓe Allah ɓe Allah teddini en teddina ɗum Allah teddiniran goɗɗo be ɗowtango ɗum ɗowtaniɓe Allah en anda yaake maɓɓe en teddina ɓe yimɓe wato lutananɓe Allah seni ɗo en kandito ɗum dede fodde bawɗe meɗen en kaɗa ɗum ko waɗata ko woɗayi en umra ɗum boɗɗiɗi yeebi to lattake enen waɗata en tubana hoore men to en mbaɗay noon ɗo en lattay ummatore annabijo suftande umranne mboɗe nga haɗa hallede go en ɗugo miskin en ha ñalɗe ɗe ɗum tilimɗum wallutugo ɓe ngala jurumɓe waɗgo sadakaji muɗumen ñalɗe ɗe ɗum tilimɗum e non noon ya ihwan ha ñalɗe ɗe ɗo ɓi adama sullanan janngogo alqur'ani suumago to wawi e sakkago ba mbiɗen sadakaji e waɗgo ko andi mboɗengaji fuu daktingo ko waɗno kalluɗum hakkude on be goɗɗo sulhotirgo ɗum boɗɗum yo ɓi adama haɓanan amma ya ihwan to gonga en yiɗi wolgo ha waaƙi kam en ɗo nana wajuji amma en kutinirta ko woni en kutinirta en nanan waaju war nokkure nde kala jum'are fuu amma ha yaasi en wawata hoosugo waaju man ɗo en waɗa en hutinira ko woni hutinirgo umrugo yimɓe feere en yiye mboɗengaji ɓe ɗo yeebi ko ɓe yata juulurde nawoɓe feere yeeɗa ngendam mum ɓurna fuu ha yimɓe pat fotte wiye meɗa yigo ma juulurde kana welay yo to o juulata kadi to ɗoɗo ɗo masalan wato irin man en ɗo andi en haɓa en gewtamo en andi giɗo maako malla bo en yi yimɓe ɗo tikkotiri ɓe narroy en mbaɗa dabara en narridira ɓe iri ko nandi ɓe noon malla bo en gi yimɓe ɗo waɗi hallende Allah seni ɗo harmini ɗum ɓe ɗon mbaɗa ɗum wato en kaɗa ɓe dede fodde bawɗe meɗen to en mbaɗay noon kana en kutinira e wajuji go ɗo ka en nani waaju ko modi ɓe bolwata ha juulurde tan e weli waaju kay hande ka waaju man hulni machine ɗikka to en haaɗi ha noon kam na en kutiniray noon ummatoje artunoɗe ɗo kanjum Allah seni ɗo yingiri ɓe kanu la yatana hawna munkarin faalu labisa ma kanu yafalu goɗɗo ɗo jamba goɗɗo malla ɗo toña goɗɗo malla bo ñoyre yimɓe ha jooɗi fuu ɓeɗo ñowa yimɓe on ɓeɗo ñowa ɓeɗo wola an fo a jooɗi a wawata hadgo ɓe ñoyre man a wawata ummugo dilla ka ɗoɗo ɗo ɗum ɗo ɗum handay ñoyre bo wolugo ayibe goɗɗo ɓaawo maako ko hunde man ɗo ha maako to ni a goɗɗo gonga kam to ni ayibe ɗo ha maako ɗo kotta a nasiyanimo on wayni am ko a waɗata ɗo handay be maɗa ngam diina mi torima usini wo'utun hoorema na ɓuri ɓe yaago yo wolwa wato hande ayibe ma ko ha yimɓe a wonni hoorema Allah seni ɗo nandi din ɗum ba ñamugo tewu ɓi adama to kanjum ɗum en ɗo ngeeɓi ɗum ya ihwan kadi umroje Allah seni ɗo be wato kaale jawmirawo seni ɗo kanjum woni ibada ɗo jongitiyer man banno annabijo sallah sallam holliri en bo ngam wajuji modi bojo har juulurde tan he ata umrugo hallende haɗa hallende umrugo mboɗenga haɗa hallende sey to enen julɓe man on en ƴefti ɗum en ƴefti ɗum be hoore meɗen en kaɗotiri hakkude men en umrotiri hakkude men nden ka ɗum nafan amma ngam en nani waaju man ha julurde en acci ɗum ha o julurde toon hujja dow men on ɗo ka en ɗo darna en andi hunde en mbaɗata wala mo Allah ɓuri waygo bo bi'anɗo ko huwata kabura maktan an taqulu Allah tafalun kadi ɗum ɗo ɗo wato en mbi'a hunde kaza Allah umri nde nden wala umri tan ɗo nde sam kula ko yaali en ɗo al'ada men bayen gonno Allah seni ɗo haɗi kazare en payen ɗo mbaɗa nde malla woɓɓe en ɗo waɗa en paɗa en ɗo andi en ɗo gerdi ɗum bo jeende dow man ɗo ɓaɗum yerdugo kadi Allah hando en ya derɗiraɓe julɓe kadi har julde ɓi adama hofnan wato hande der ɗum julɗo waɗanamo barka saabu en ɗo no mbaɗa ɗum ngam seyango julɗo ɗum nonde yiide go ɗum alama yiide wato waɗgo barka ɗum boɗɗum yo har julde ɗum annabijo o woodi ɓikkon ɗon no yima ha saare annabijo sallllahu alayhi wa sallam aboubacry siddique ko oumar yankiri ɗum annabijo wi ka accuɓe yimɓe pat woodi julde muɗum ene bo nde woni julde men to lattake gimɗi ɓikkon man lattaki ɗum kuudi lattaki ɗum laftare wala ayiɓe seyango yande julde ɗum tilim ɗum ya ihwan Allah seniɗo fo ndoni e sawaba tokkin en sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam handu en en kutinira ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam holli en hokku en timmode o nde yaafu en yaafu modiɓɓe meɗen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ali ibrahim innaka hamidun majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ali ibrahim innaka hamidun majid اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا فاستر عيوبنا يوم تبلى السرائر ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار